Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali e mon kala pullo woni so pullo yima jamwali e ma mangi ziar ñebe bueno dia sattoɗo mi segidore wala bandiraɓe ɓoyi on yide mami aran on e affaire bilan mo son excellence monsieur Macky Sall baɗo continuité o ko Amadou Ba bandiraɓe ƴeewe ɗo ko jiiton ɗo ɗum fof ko waɗa réalisé e dow duuɓi 12 bandiraɓe yo en kaltendiran gonga ɗum kay yiitaki ko waɗa e mbenta wona e koyɗum est la réalité koko waɗa e nder Senegal bandiraɓe ɗum ɗo fof on ƴefti taw président ji ɓennuɗi ɗi taw neɗɗo fof ko geɗon ɗiɗon taw wanno so son excellence arino kanko o wattano ɗum ko goɗɗum mo waɗanno tawanno ɗum ɗo waɗama donc ɓennuɓe ɓe fof kamɓe tato ɓe mbattide a tawata oɗo e ɓuri liggade e dow duuɓi mum 12 ɗum firti enen ɓaleɓe wana en ngala recoursoji fi ko wawi ɗum ɗo wat ko manque de mentalité ji moƴƴi e ambition enen dal ko kippuɗen tan ko affaire ñamde e ko heddi ko onon ɓuri kam ɗum andu ɗum addi mbimi on hay e leyɗe safalɓe ɓe te ɓen ko Afrique ɓe ngoni so a yahi e leyɗe maɓɓe a horto andude enen ɓaleɓe holko woni e ko e men donc son excellence monsieur Macky Sall nde mbo ari mbo yima o ittu ɗum ɗon o wawa ɗum gasnu ƴeewe ɗum ɗo après yimɓe woɓɓe jalta mbiyama ɗum ɗo ñamtake bandiraɓe ƴeewe ɗum ɗo ɗin ɗo mentalité ji jasɗi leydi ino wawi ɓantade taw ndi ala laabi taw ala hôpital ji bandiraɓe ino hawni kadi ino hersini des fois ni son excellence ko yiɗi en ittande manam ono gandi politicien jiɗi ɓay hikka en jii ɗo neɗɗo dari wi o yo sukaɓe jaltu beddato kamɓe mbaroye ko Mercedes gaari galle mum ɗo ɓiɗɗo mum no yiya jangoya ɗum ɗo nayi goto ala cifanteɗo ɗum onon fof on jii ɗum yo ɓiɓɓe wasɓe ɓen kam ko yo en gon tan maccuɓe maɓɓe kadi ɓiɓɓe maɓɓe ngari ɓay ɓen kam ɓe jaha école aji moƴƴude ko école ji privé ɓe jangoyta ɓen kadi ngari han mbara noon ɓiɓɓe men ɓe taw wona enen kam ko en hutortoɓe tan bandiraɓe son excellence andi ɗum ɗon ko wasde basal adday geɗe kewɗe ɗe ɗum addi ya neɗɗo ɗo yoda o korde e man hollum na keɓirtani ko ɗum addi ɗiɗo projet ji e ngal ballal kal son excellence wallata yimɓe ɓe ɗi boursuji étudiant ji ɗi ƴeewe holko ɓe joɓori ƴeewa tan mentalité ji jogiɗen ɗi ɓay bandiraɓe a yi neɗɗo na are funtire 5 000 10 000 15 000 bandiraɓe ko ala salaire so a jogima salaire han wana ɗen ɗon geɗe neɗɗo funtirtama te politicien jiɗi jaari e gandi oɗo bilan son excellence so continue ɗum koko gasata basal ngal uytoro e men ɓe mbiyo ala gonen e contre ɓay kamɓe jiɗi tan yo guite men ɗe kaɓɓe tawa en jiita ɓe kutora en tan
bandira enen kadi gutite gite men ɗe seeɗa taw wana affaire ñamɗe tan e affaire geɗe puyɗe jokkuɗe ko ɗum addi ɓe ngoni kamɓe fof contre Macky Sall ɓay so ɗum ɗo continue han basal ngal uyton ɓay ko heewi liggoro bandiraɓe gandan ton européen ji ɗin jiɗa Afrique waɗa avancé min de kam mi meeɗa yiide ɗum ɗo ɗi projet ji Senegal waɗi ɗo ɗi fof ino yalta e télé ma journoji yi'e ɓe mbiyama ndi leydi de e waɗa avancé mi yaani ɓe mbaɗani nde kono mi yahan tubaɓɓe kollira tubaɓɓe ko boni tan kollirta Afrique nde Abla wadda wanno o monument renaissance africaine ɓay ko mi anda combien de millions ɗum yaltuno e journoji ɓe mbiyo hono leydi fondini wasde wonde pauvre wawi wadde gasta dinero manam kales poɗɗo noon hewde e ɗum ɗo ɓay ɓe e gandi koko natinta bénéfice ko wana e foti noon ɗum addi ha ɓe jaltini ɗum bandiraɓe aéroport o e ñallal ko natinta ko renaissance d'Afrique no wawa ɗum natin hitande mbimami ñallal e sum exemple fi mbawon wadde ubika idée son excellence o e ɓeeɗaɓe horo woni différence maɓe to bange waggol développé ko ɗum addi ɓe mbiyambo visionnaire donc minen anduɓe ɓe min jiɗa yo ɗum gas min jiɗa yo ɗum ɗo gas donc ɗum addi min mbiyo ko Amadou Ba minen min gonani ɓay continuité o ko monsieur Amadou Ba ɓay ɗum ɗo fof ala ko Amadou Ba majja ko e nder gouvernement he mbo woni ala poste fayda mo mbo wonani donc ɗum addi minen min gonani Amadou Ba ɓay ko continuité bilan son excellence Sénégal émergent ko on woni ko Amadou Ba contintani so en continuiri ni bandiraɓe ma basal ngal uyto e men ɓay yimɓe ɓe daña ligge neɗɗo so ino liggo jabta yeyde ndimagu mum te kadi minen komin jiɗi si remamos todos en el mismo direction kono no Senegal enen fof en jahani gotol Europe nde ɓe mbaɗi évoluer ko kamɓe fof nangodiri ɓe jaggodiri ɓe liggi bandiraɓe so a liggaki an a heɓta donc ɗum addi men mbiyo ko monsieur Amadou Ba continuité o oɗo bilan plan Sénégal émergent ko monsieur Amadou Ba donc minen ko ɗum woni haare amen nde ko ɗum ɗo men paalaka yo gas ko yo kontin kay ɗum woni himme o ɗum woni ko men paalako ɗum addi men mbiyo jemma e ñalawma ko monsieur Amadou Ba donc vraiment bandiraɓe taw onon jaafo noon kala nanɗo hen ko welani tan mboɗo tori on yaafuye yewtere woni welani mais vraiment changer mentalité ji men ɗi son excellence ko mbo wali son excellence ko Allah okkimbo vraiment kala ko mbo waɗi tan a tawata avantage ina woodi hen donc vraiment ko yettere Allah continuité o ko monsieur Amadou Ba ɗum noon bandiraɓe yo jaam ñallu e men.